Nigeria. Nden Alhaji Jappi nun laatinoo mawɗo maɓɓe. Ko waɗi fuu o waran o yi'ammi ko o holla ambassade, nun men golliranno. To kan won mawɗo annuɗo to ɗum fuu ɗum fa'i. Anni mawɓe laatiiɓe haasadaaku nun ardi, yiɗaa goɗɗo ardo, yiɗaa goɗɗo yaha yeeso. Ɗum kan mi eelan wa jama'aare jon kan moyta ɗum ɗon fuu jon kan. Ngam en no on en njaha yeeso yaago. Dawri dow niwre gonnuɗen. Kan waɗi to jooɗii fuu tawi mi holli ngel ɗo. Ume nun ɗo? Ume nun ɗo? Awo, min mi wi'an wa annal. Kan Allah waɗi, Allah wi'i annal dartee to ngal woni fuu, illa ɗo faa leydi Siin. Ngam ko Allah watti e annal e mawni. Ɗon laana, to on keɓi annal, on tafan laana. Laanaaji dow, laanaaji ndiyam, laanaaji puccu janndi, ko annal watta ɗum. Naa non non. A yaran boyri ma kaara pukkoɗaa moyta reedu ma tafa goɗɗum. A'a. Say ta janngi. Jannde nden tilay nun e meɗen, tilay nun e tagaaɗo dimaaɗo e duuniyaaru fuu jannga. Ngam jannde e soomi ko mawni. Jannde to daa leydi Siin jon kan laatinoo dow leyɗe fartun en fuu ɓaawo heedunoo. Ɓe golli, ɓe golli, hannde jon ko laati ɓe nun resi ceede dow bankiiji ko ɓuri ceede desaaɗe e banque fuu Siin nun ardi. Ardi Amérique, ardi Europe. Kan, jon kan, kan waɗi ko jiito e waɗa ɗum ɗo e fuu, Siin nun ardi ɗum ɗum fuu. Ɓe tawi kamɓe ɓuri ceede, ngam ɓe tokki mawɗo maɓɓe, ɓe golli, ɗum nafii ɓe bo. E ɗum nafa en enen o. Ngam ɓe ngara ɗo, ɓe mbi'a ɓe ngaɗanay rail illa ɗo faa Malanville, illa ɗo faa Niger, faa Burkina, faa Mali, faa Côte d'Ivoire. Siin waawan ko waɗi ɗum. Ko ɓe helata en tan, ɓe acca en, ɓe irta leydi meɗen ko woni ɗon, ɓe cutta seɗɗa. Joɓen ɓe, ɓe njiɗa ceede. To kan won annuɓe to duuniyaaru fa'i. Cawre enen Fulɓe jon kan. On paami jon kan ko men dartanno e laawol Fulfulde. Hawre bane, laa. On ngaɗi waaldeeji ɗin fuu ko wooɗi nun. Moy fuu jon kan faami ume won waalde. Jon a Nasaaraaɓe e wi'a, ike, o ɗo wi'e Diallo e nun ɗo, o ɗo wi'e Sakanaajo nun ɗo, leñi, madalla, leñi, ehe. To a Nasaara e waddino ɗum, to ɗon kan bone mawɗo nun. Ɗum seennan wa jama'aare. Anndi to on kocci haala ɓe joom ɓe ngaɗi affaire sini madalla, ɓe mbi wa waalde nun ɗon e heedani marooɓe e durooɓe. To ɗiɗi to lawlukol ɗon no wooɗi. Inne nden laɓaande nde ɗon. An to en ngari en mbiyan ni woɓɓe wi'a, "A, ko waɗi ko gattuɗon laawol, ko waɗi ko gattuɗon Fulfulde?" To kadi ɗum waɗa ɗum bo kadi hawre. En keɓe no ɗume deseten jon kan ɗum fu ɗum hawra, ɗum fota, ɗum jogontira, jahen yeeso kan e lamni on. Kan waɗi garki APS ki ɗon no gari ɗon ni, alhamdulillah, Allah waɗi on barke. Allah waɗa jomurooɓe men ko waɗi ɗo bo barke. Durooɓe ko waɗi ɗo Allah waɗi. To jon kan on jii en keɓi sukaaɓe jannguɓe en mbino janngen Fulfulde, binnen Fulfulde. To jon kan ɗum waɗi en keɓi docteur en wala fu to ɓe ngala jon kan. Jannguɓe heewi waade e meɗen. To kan waɗi to en jooɗike fu, to gonɗen fu laato président jooɗiiɗo fu tinnoɗen gollen, en jogonti, keɓen député en, keɓen ministre en, keɓen préfet en.